limi geju ta ko tarota ko kala mo duwi geji olo tari do genya laynage kono non Sénégal jamari pati menari kisa lady Sénégal ko inani dépense mi jogino ko wala no koy ma est-ce que ko borda ko woni wona wuta bo ari ya gala do ya na wuta wona hoy dogde ay dépense ay wuta gora da wallu yimbe dépense dépense billahi wallahi so walno e posam mi tatan non gile jam so ngimi fini mi tatan dépense ko mi ala cerno mi galla galla mo nyamra ger awa ko do ko na yego min jodi assalamu alaikum min gam jodi hakki do jam assalamu alaikum alaikum salam hala subaka mo jani nedo so fini yirte ko tani wona hala tan tama nyalawma vraiment wor kabe wor dugde maton tinani kay ko wor kabe wor dugde maton tinani kay ko yawtuna waylo woni itta watta yawtuna waylo kan woni itta watta lesni ko yare men me jaboden lesni ko yare men me jaboden parti men enen fo yete ko kisal Sénégal parti men enen fo yete ko kisal Sénégal kisal Sénégal ay taw ka kangal war hangina mi parce que min wonko wodi mi ko wana ardo gorko man killi faadal hangdi numi e be kuccitobe payigabe jogi pour dambe gaddi kella mi anda dum ndinmi ko yahalna ngo bela fama kono gorko man kilfa tawini wonde ni woya bu affaire dépassé jol hamerta ala agay mami ko parti men kisal Sénégal parti kisal Sénégal ko bibbe leydi Sénégal dendi ciosi parti o hande ala tone humpa walla tone majja e nder jokliye fof Afrique Amérique Europe Asie Australie kamɓe fof ɓe gandi parti kisal leydi Sénégal ko yoltoɓe humon binagal ittoɓe majjere ganduɗa hoorema guitta kala caɗele gadda leydi Sénégal waɗa développement yaara yesso ɗe caɗele tawmami ɗe hande a wonta dañƴe caggal nde parti kisal leydi Sénégal naati Sénégal Allahu akbar yo Allah waɗama barke amin par ce que anni pourquoi mbimi yo Allah waɗama barke komi ɓooyɗo nandi tan école te bamni huccito fayni watini donc mi yomi dañi ko laaɓi hewɓe bennana e beddaji ɗi e garan place uji ɗi e garage uji ɗi jeere kalɗo jaaɗa a mbeɗen nana kono noon mi ronkuno yomi dañ kalan ɗumi ha laaɓi ceerno kalanɗami ni joni kay mi faami par ce que parti o ndeka ko parti mo ɓiɓɓe Sénégal ndendi cosi yidde ɓamtude Sénégal yidde wurtinde Sénégal yidde addude moƴƴere e nder Sénégal ɓe inni parti o kisal leydi Sénégal kisal leydi Sénégal est-ce que mbimi ngo noddago koye weeli kam e ngo noddago koye weeli kam ngo noddago koye weeli kam ngare note de parti men kisal Sénégal ngare note de parti men kisal Sénégal ngare note de parti men kisal Sénégal gumme andaro den parti men kisal Sénégal ngare mawni nen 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 parti men kisal Sénégal andi fami tewa yeli ko malama ko beltiru barke ndaro ko Allah dal ko beltiru joni wonni ko meeda halne ko woni wel ala den non parce que andude mi Sénégal ni he caɗele Sénégal kadi ɓeɗo koɓe jamarebe joni non heddi kadi paamen ko enen mbaɗana paamen ko enen gaddana yimɓe noon so gaddanama moƴƴere yo jaggue moƴƴere nde ha tiiɗa kala mo jiiɗon ñoƴƴe ɗum hen kala mo ganduɗon ko ƴoƴƴo ñoƴƴe ɗum hen kala mo ganduɗo oɗo ko ganduɗa horma wonko wawi hen ñoƴƴe ɗum hen jaggen ha tiiɗa mawnen ha dow nafoore men tan nafoore Sénégal nafoore o kisal leydi Sénégal parti men nani jingoɓe gari yayo jingoɓe gari bayo jingoɓe nani yayam jingoɓe gari wallahi ajarama hade haydi ala haydi kasi joni walla mba so temedini dal al temedini mi tottaɓe ɓe jaaha jeere joni yo tawon piri kam to tan so te kam ton mami tuttumo ko d'accord wonde jaani ni
merci parti parti leydi Sénégal mi ala mi ala joni ko jiɗɗa mi joguino mi lumma kono mi ala hor sikku mbaɗa jogui min kay hor sikku tan mbiɗa ɓoori aɗa sikka mata wonko jogui walla ala ko jogui somi joguino mi lumma tawde mi ala kay ala probléme ko aldaji ɗi mbayno tan temen nayyi de ala kono joni wadde ni mbattinde a oppat ha mi arta ɗum gara galle mi ƴeewa kono allah ne seedi somi jogui ɗo ɗo gommi ɗo kam totte ɗum minimi joni ko yiiloyade minen won ñamanema tan ƴaɓede joni amen anani adi an faymi de ala probléme wadde si ha ɓooyi yaa tan gara galle yo allah rokku jaam yo allah rokku jaam kam ɗum ko neɗɗo walla ko holɗum ite ɗo kalis teɓatam wone ɗum wona neɗɗo kaali so jogui kono mbiɗen ɗum wona neɗɗo acci neɗɗo yaguila ha ga ko ɗo ko feere mum bon ɗum wona neɗɗo ɗum wona neɗɗo ɗum wona neɗɗo an min wala ɗum jagil min wonko jimi ka ko ganda hormani hawni mi yiga kalis ujunnaji ɗi tawa heɓ oton min mi waddu hen mbaddumi hen ha tampu ndenguymi heɓ anni mbatten an ndiyam tan ƴeewan est ce que min keɓa walla keɓa non jeeya tan ma kam ha jiiya kam ganda mi fenani mi ara jen barkeɗo ara jen yo ay mbiyatma mo ay joni a waɗata campagne ɗon ka heɓre ay demen mala o kalano man o kalanda yaw miɗi min kam miɗi ara hollema ala ɗaccam mi yaha ɗaccu mi yaha ala argay ɗaccunam mi yaha an hollema ha ganda mbiɗo kanko honko a sadrewe yam a ko mbiya la ilaha illallah ala accu nanga ala war jañam nem famminta wa partaw an ɗum ɓuura hawnade min hawni min diw ha tamuno ko mi heɓ yan a yawi hakkille kay mi haala noon ɗum ko hokkuɓe jubbande seeɗa jogiri ko jubbo oto on ganda ko dental woni ɗon dental kala ko heɓani hay goto wawa ɗum heɓa kala ko goto wawi ko sakkude mbawi hurdu eɓen jogui ko hurɗum hewde kono so tawi yimɓeɓe dentani min dokkata hay goto ma yimɓeɓe jaɓa rentude wona neɗɗo goto min dokka ɗumen jawdede ɗum min jiɗɗi wona neɗɗo goto son faami min mbiyete ko parti isal leydi sénégal amin jogui ko wona ɗum ɗo kono goto heɓata dental min namdi ko dental woni joole leydi ndi so tawi en dentani hay hunde en mbawa yewtude kujaji men ayne garɗa goto heɓani o ari goto heɓani wallahi kono ne garɗa oɗon denti cocci li jawdi
kisal leydi Sénégal ala min mi faami walla wala mon barke mi faami par ce que ko parti o ko parti kisal leydi Sénégal Allah jarama on jarama jiɗɗon ko dental jiɗɗon ko gootum jiɗɗon ko yo jomin jaggudir Allah jarama on jarama min beltanima on yo Allah jarama ɓe noon ɓe mbaɗi jarama Ahmed en dañi haaju mawɗo aɗa jini fammindema ala ɗo ɗo darimi ɗo somi ummima ɗo kala ɗo pelle sukaɓe goni noddiya e jakkaɗo babiraɓe dental ɗo mi noddiya juma elimane juma jama kamɓe fof janguru ngo kamɓe fof mami rendinɓe mi wiyaɓe yoɓe ngar denten gonen neɗɗo goto par ce que sen dentani gonɗen neɗɗo goto haydara en dañata sen dentani gonɗen neɗɗo goto en ɓurata sen dentani gonɗen neɗɗo goto ko caggal ketten yo pam ko dental woni gonga dental woni doole dental nawrata yeeso dental woni fofo anen aɗa jogui haaju mawɗo pelle rewɓe fof kay e dayiraji rewɓe ɗi dayiraji ñayi sala ɗi fof hen jaha e mabɓe ndendinaɓe mbiyaɓeɓe paam ko dental sen denti diwluji fof ko denti ɓuure ɗe fof koko denti enen denten ayani garɗa a gota ɗon keɓe min goto gari miɗon ko heɓe koɓe kaali ko gonga joni no mbatten mbeɗa anda dañude coɗɗa ordonnance ma ala woppir noon tan joni janggo kikiɗo kawrten gandinen yimɓe ko gonɗen dow mum ko par ce que dental woni gonga mi salmini galle cukalel ngel yo Allah rokku jaam yo Allah rokku jaam jarama a jarama hoore nani cam a jarama la ilaha illallah so ɓey manama tawanna jiyaka so sawandre manama tawan baɗe cokani kanu baban fetelaji pape baban laade dungu baban jaminare Sénégal dimi gejjuwota ko tarotako kala mo juwi gejiyolo tariɗo gej ñallaynage kono noon Sénégal jammari pati menari kisal leydi Sénégal koy nani nous voulons démocratie solidarité mentalité réalité développement parti kisal leydi Sénégal ɓiɓe leydi Sénégal notode erango gonga feeñi ene wiɗo pinale gandal yo wo fonde won tumboriyal amina wayi min dañiyayo jam ko yari kisal Sénégal mimi jam naniya sonnaniyayo jam ko yari parti kisal Sénégal fete koy nani solidarité mentalité parti kisal Sénégal développement